weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to kay hayɗi to beelinaɓe to silla to sinthiou boumaka to wolumanere to woluma hatara to fondu to bagodina to ñaabina to feeralla ko on takkusan juula ha to galle imama ceerno sy to jawaldi mango ha to galle ceerno yaya dia to mbahe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie holliri hitande 2025 mayde ɗo nde ɓe tottori fodde 31 neɗɗo jeeyaɓe e nder leyɗele 13 ɗi jiida cirola keeɓi nationalité Mauritanie to leydi Sénégal ma jaaha to Fass Mbawo to noon ko wuyɓeɓe hinde cambrioleur kañumen jani e magasin goto jeeyanoɗo tissuji valeur ɓe jaadi e marchandise kewɗe no feewi to leydi Mali to Bowallade diwoje ngala Modibo Keita Senu Bamako ko dorog kewɗo teeɓa toon ɓe tawi dorog o noon kene waɗa e nder boîte uji conserve tawi ko tomate kedde to leydi Côte d'Ivoire ma en ketto to leydi Côte d'Ivoire ko biteɗo Robert Bengere Mambe gonnoɗo hoore jagoɗe leydi ndi guila 2023 ko kañum waɗa reconduit wiya tigui yo jokku kadi wonde hoore jagorɗe laamu ngu kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbocca habaruji men joolab jaɓeri jaten ko ha to dow laaci teddude Amérique to leydi Allemagne to leydi Espagne to leydi Japon to leydi Syrie bisimilla moni ketki hotondirte joni joni piren pacciren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون Sadakallahu l-azim batake jam gondaɗo hono ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji tawateɗo toon to leydi France jettinɗo ɗo batake o hono Oumar Dali ko miñuma duttiɗo Dali Guissé ko joom suudu duttiɗo Habiba ko joom suudu duttiɗo hono Djibril Abdoula e biteɗo Amadou Abdoul ɓen ko sukaɓe duttiɗo hono biteɗo Mamadou Demba Houley Diallo to melga ko sehil mum duttiɗo Demba Samba wuri to leydi France ko yettimɓe ɗo wulango ko sehile mum dutiɗo hono biteɗo Mamadela de to melga Mauritanie ko sehil mum dutiɗo kamɓe kala eɓe denta eɓe nduno dendagal bandiraɓe Mauritanie Sénégal ɓe Mali e dendagal Bambagu e Pulago Mauritanie ɓe Sénégal e Mali e diaspora kala jaltugol aduna sehil mabɓe hen banggue miniɓe hen banggue bammaɓe hen banggue biyetenoɗo Abdoula Demba Abdoula biyetenoɗo Abdoula Dali noon o bambaɗo yalti aduna ko toona to Thiès ko ñalawma hanki o yalti aduna to Thiès ko alarba hande noon sanga 10 heures o wira to saare gonga nde Sange Jeeri e yettini ɗo wulago ngo noon ko ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji tawateɗo toon to Paris e musidɗo mum biteɗo Demba Samba wuri ɗiɗo kala tawateɓe to Paris eɗena mbi tan nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa
an jiɗɗo jokkodirde e tongoje gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe balli kala so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon batta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayga 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jamma. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo wi ko fittata aadi mo adodiri jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓade leɗɗe jaadiɗo ɓalwale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo hewɓe mbaɗi audioji mbaɗi vidéo ji kolliri tigui guila jokkodiri e makko keeɓi jaam dagal dafi jambitanno ceerti hen ha laaɓi gorko mo melga wuro jinneji omo safra wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji kala e koyɗe ɓuutoje ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawnaɓe e rewɓe wonduɓe kista fibrom dagam sitte rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ustoraɓe ndewago e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawnaɓe en worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe e leece wonduɓe prostate e wonduɓe e fiɗaɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi wonduɓe dabruji weɗɗaɓe korte ceerno Amadou Tidiane Diallo an ɗaɓɓowo kayitaji guila e visa ji ha e embauche kala jokkodiri e makko joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ko newiɗo sanne sanne malaɗo woni omo tawe to Paris lamorgo ko leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi kono wiye Abdoulaye numéro mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon ɓiyi kono wiye Abdoulaye numéro mbatta ko 46 94 21 91 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehili makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗena goni e alarba no gase goo lewru siila woni janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e no gase joyya habaruji no gase jeegom habaruji mon e ɗemgal pular e sowto he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie yen ha toon to Likseyba Gorgol to Likseyba Gorgol noon Likseyba ne tawe oɗo saaha joni e keɓugal mawgal no fewi ngal keɓugal noon koko fati kay jaɓɓade hoɓɓe kay e oɗo cérémonie officiel ɗaminiɗo wadde toon ñande jeeɗiɗi e lewru février dartoon ɗum tawi kadi ona cérémonie noon ko fati tirgo tabalde e pilgol lefol laamu tawi kadi ko wonde joom wuuro ngo ɗum noon tirgo tabalde ngo noon e oɗon cérémonie ko fati pilgol lefol golga waɗa ko
ñande mbiɗen ñande asetta jeeɗiɗi lewru février dara toon ndu tawi kadi filete lefol ardade wuuro ngo ko kan Abdoulwahabou Yero Baba kan Abdoulwahabou Yero Baba kan kañuma filete ngol ɗon lefol e oɗo ñalawma hande ko kanko laati kay mawɗo dendagal ɓesgu Yero Baba kan wurɓe ko kanko laati ɗum e oɗo saaha joni kanko filete toon ngol ɗon lefol likseba noon ene bismi dendagal guure taari ɗumen kala ɓe funnague hirnague rewo e worgo ɓe leydi Mauritanie ɓe Sénégal Mali e dendagal diaspora kala ene bisma tigui e oɗon cérémonie tawi mbiɗen cérémonie o waɗata tigui ko ñande jeeɗiɗi lewru février dartodu ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen fedde yummum almuɓe e gardugol sokhna Aminata Guissé ko fedde darinde kay e kala saaha ɗoftude kay jangguinoɓe Qouranul Karima e wallude sukaɓe tawi ko janggoɓe Qouranul Karima ha tengti noon e duuɗe tawi ko sukaɓe almuɓe ɓe jeeya kay wuuro ngo goni e ɗen duuɗe fedde nde noon ene adori kay kala saaha wadde bottaji payduɗe no fewi bismo yoga e duuɗe kay arde wottade walla kadi kala saaha sodde comci kay gam holtinde sukaɓe elewaɓe sukaɓe almuɓe Qur'ana janggoɓe ɓe guila sodande ɗumen comci ko fate paɗe kala e ko darabuji wondude e fabion kala e gueɗe baɗi noon gam weltinde kay ɗoftude e dusde ɓen sukaɓe janggoɓe Qur'anul Karima caggal noon nde fedde nde addiɗen balle toon toon tigui to wiyete ɓullon kaaƴe ha to wendu bosseyaɓe to ndulumaji kala hitande hikka nde noon fedde nde yiiɗi ko hollirde tigui wonde ma yonani keerola fayi noon koto leydi Mauritanie noon eɓe joofi kay tawi ko duuɗe ɗiɗi duɗal hen gotal tawe to likseba gorgol galde ceerno Cissé duɗal keddigal ngal koto Mbahe woni duɗal ceerno Yaya Dia khalifa diine mo Mbahe noon hitande hikka nde noon ko ñande nogas e tati lewru janvier gonɗen ndu woni aljuma garowo ɗo ko noon tigui délégation ngaji ɗi kay ummotoɓe Sénégal ummotoɓe Mauritanie kala ɓe pottita toon to kay hayɗi to ka hayɗi ɗo noon soɓe pottiti on ɓe mbawa yettade galle ceerno Amadou Tijane Alpha Mamadou Siley Ba khalifa diine wuuro ngo ɓe ndisodira e mum ɓe ñaago duwaw ko ɗon tigui ɓe jaɓanta ñalawma ɓe ñaltoto ko likseba gorgol tawi jaatigui mabɓe toon ko Ibrahima Saydou Kana so tawi kay haaɓe gottima ɓe poftima ko ɗon tigui ɓe jettinta ballal ngal faade toon to duɗal ceerno Cissé e nder galle makko toon to likseba gorgol ñande nogas e nayyi ndiye noon faya koto Mbahe noon tawi kay yeeso teddugal khalifa diine wuuro ngo hono ceerno Mamma Sy e yeeso teddungal kadi hono ceerno Yaya Dia khalifa diine wuuro ngo ma fedde nde wawa yettade toon kadi addude ballal mum faade ngal ɗon duɗal tawi ko duɗal ceerno Yaya tawi woni jaatigui mabɓe toon ko docteur Amadou Guissé Mabo ummori toon to leydi France tawateɗo oɗo saaha joni e nder reedu Fouta tawi ala ko addimo kay oɗo saaha joni so wona ɗeɗo golle paydinde fedde nde noon ene waɗi erago udditi dami mum ha yaaji kay faade dendagal bandiraɓe kala biyowo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah joguiɗo jurmu kay e almuɓe janggoɓe Qur'ana joguiɗo kadi teddugal e Qur'anul Karim emina bismi ɗum e ndeɗo fedde kala jiɗɗo jokkade fedde he kay walla jiɗɗo addude ballal mum jokkodirta koye sokhna Aminata Guissé kañum woni gardiɗo fedde nde ha joni habaruji men demgal Pulara to leydi Mauritanie ha joni Hannena Wulsidi kañum woni ministre de la défense nationale mo leydi Mauritanie o sifodirama noon talata hanki o no agas lewru janvier toon to Doha lamorgo leydi Qatar e nando makko sifodir koye nando makko mo leydi Qatar biteɗo Saoud Ben Abdourahmani Al Thani kañuma woni tigui eɓe cifodir noon ko protocole d' accord eɓe cifande ɗon noon ko yidde koye gollodade leyɗele ɗiɗi joɓiɗo jokkodiral e gollodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ha tengti noon to banggue relation militaire woni jokkodiral to banggue koniyankagal hakkude leyɗeɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Youssouf Camara kay ko kay ko darinoma Youssouf Camara darinoma altine ɓennuɗo o yeeso ñawoɓe kay o yeeso ñawoɓe o fano kay o yeeso ñawoɓe kay tawi kadi o fonno ñawede ko guila yontere mayde nde ko nden o fonno darade yeeso ñawoɓe ɗum dirtinnoma noon sawi adduno ɗum dirtinede ha altine ɓennuɗo o ko saabu kay wasde jogade ko wiyete tigui interprète woni nantinowo Youssouf Camara noon kañum tigui jeeya koye jaale mawɗe e ira Mauritanie ko catal ngal
Biran da abeydi ardi ko kanko ko yontere fande de non verdict makko kay ta yanata ha laaba ko nden tigi andata tigi ko fawa e dow makko siftinde non ko gila lewru septembre 2025 gila nden on nangano kayin tawi o nangirno non ko noddude kay mobodira e seppoji tawi alda e yamirore honon tigi holliri laamu ngu o yeddi dum non ha soda dendagal chef d'accusation ko pawa e makko kala nyande altini benudo o yeso nyaw o yeddi dum ha sori ladde ha joni ko abruji men demgal pulara to leydi Mauritanie hono no mbiru ne gardindi kabruji men hitande 2025 mayni de woni tigi nade record woni burde hewde kay ko Mauritanie laamu leydi Mauritanie rokki ben tawi ko hobbe be jeaka leydi hen hebde nationalité tawi ko nationalité mauritanienne hitande 2025 de laamu ngu holeri be dokkiri capantati e go neddo mbawi hebde nationalité mauritanienne be don capantato e go non be jeya tigi be jeya ko der do leydele sappo tati leydele sappo tati tawtede e ndera continaji tati ndera continaji tati ko par décret présidentiel non officialise kay neutralisation ngaji mabbe hebde be kayitaji tawi ko kayitaji Mauritanie ko leydi Maroc non wondude e leydi France kanyum tigi keedi yeso kay wonande de do leyde kebde ko fate nationalité sabu de do leyde won leydi France e leydi Maroc ngotiri hen kala yimbe mum jeego mom mbawi tigi hebde ko wite nationalité mauritanienne so tawi ko leydi didbir non rewi hen ko leydi Sénégal sabu leydi Sénégal yimbe mum tato kebi ko wite nationalité wonde kay hebde kayitaji leydi Mauritanie so tawi ko 3e place non he leydi ko de do leydi kewde kay kanyumena dendinde odon 3e place hen leydi kala wawi hebde yimbe dido taw hebbe nationalité mum den leydi ngoni leydi Tunisie leydi Palestine leydi Russie leydi Mali so tawi ko 4e place non woni place nayabo burde hewde kala place nayabo kay ko tawi kadi ko de do leydi dendi onon 4e place den leydi non leydi hen kala den leydi hen kala neddo mum goto hebi nationalité den leydi non ngoni leydi Algérie leydi Syrie leydi Portugal leydi Guinée wondude leydi Italie leydi Espagne siftinde on non en 2024 woni hitande rawat 2024 ko sappo joyo neddo kebno kay jeyabe e leydi jeegomo e tawi ko dara dongre Afrique kebno dido na nationalité mauritanienne di woni leydi Maroc leydi Sénégal e goto leydi Tunisie wondude leydi Mali e Algérie e Guinée naaji goto yimbe sappo wonbe tawi ko jeyabe der dongre Europe woni leydi France e leydi Italie Espagne Portugal e Russie ben kibino l'année 2024 de ko fate nationalité wonde Mauritanie nabe ha joni ko leydi Mauritanie kedena batu tawi ko batu comité ministériel halfinabe kay halfinabe kay heblanade lewru teddundum woni lewru korka jodima batu mena nguna batu non ko talata hanki no gasa lewru janvier be jodi duma mujibu batu ngu non biden ko heblade lewru teddundo lewru korka gila kay lewru korka ndu kay gila gaddugola marchandise uji nyamatedi burde hadu jinede mbawa tigi jehede mbawa hebde dina marchandise uji ha timma kay tawi din marchandise uji ngakkata e wawde kadi handade cogguji tawadi cogguji beydetaake e ndara lewru korka teddundu ardino ngudona batu non ko Mukhtar Wul Ndiaye kanyum woni hoore jagorde laamu leydi Mauritanie yidde laamu ngu non biden ko beydude e boje mum kay tawi ko be biyata e bode biyata opération Ramadan 2026 on opération Ramadan non 2026 ko uddide butikaji kewdi no fewi e ndara yoga e leede e ndara Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie ha e yoga e capitale uji régional kay mbawa wadede mbade kay marchandise uji kewdi no fewi tawi ko cogguji di laamu ngu yamire yo yey tawi ko cogguji lesɗuɗi e ettude kala kay e uddidde kadi nokkuji kewdi taw koto liggimaji jeeyete tawi ko cogguji laamu ngu yamiri wondude kay e wondude e nokkuji to tebbuji jeeyete ha e liddi pawata yeeyede kala tawi fof ko cogguji ɗi laamu ngu yamiri yo ɗiɗon cogguji jeeye fof noon hidde laamu ngu kay ko 12 dendagal ɓesgu murtanaɓe ɓe kala ha tengti e miskineɓe ha mbawade korka mumen ha timma tawi haydara ala ko ngakkira ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen lo chef d'état-major de la gendarmerie nationale mo leydi Mauritanie hono général Ahmed Mahmoud Taya o waɗi visite makko talata hanki nogas lewru janvier tawi ko visite de contrôle et d'inspection to groupement de réponse rapide tawateɗo e nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie kanko noon e délégation makko kay ɓe ardi toon ɓe jaɓɓama toon tawi kadi ne wondi dendagal oniraji militaire caggal ɗum noon ɓe pamminima kay holno golle mabɓe ɗe jarata guila kay
ha ko fati organisation mabɓe ha ko fati mission ngaji mabɓe e équipement mo ɓe jogui e dendagal moyen disponible ɗi ɓe jogui kala caggal ɗum noon waɗi visite aji tawi ko visite de terrain dendagal installation ngaji dendagal installation unité o kala o wawi yettade o famminama tigui no golle ɗe jarata hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen rogere arwenine tawi ko Mauritannaɓe yaaha ƴettaɓe kay nawede toon to leydi Espagne tawi ko ƴettaɓe kay ko fate golle tawi ko ouvrier gala ɓen noon ko yaade kay ko fate e guesse gollotoɓe e nder ɗen guesse tawateɗe toon to leydi Espagne ɓe mbawi tigui hirnude jamma hanki ɓe jaɓani toon to leydi Espagne agence nationale pour l'emploi e kolliri tigui catala kay daranigal ko fate wallude ɓesguji ɗi no golliri holliri kay cubgol ngol ɗo cubgol ngol kay wade ɓeɗo ƴettaɓe yaade toon to leydi Espagne cubgol ngol kay rewi koye dow lawol ene waɗi lumiére ha timmi haydara ala mukkuña ala kadi heedam heedagu hono noɓe kolliri noon ɓe kolliri noon ko laamu leydi Espagne kay sifodiri e laamu leydi Mauritanie ene laamu leydi Mauritanie kay eɓe ƴetta gollotoɓe taw ko gollotoɓe nder guese mabɓe nawde ɗumen toon to leydi Espagne gollotoɓe ɗe noon golle ɗe noon kay kala hitande ɓe golloto hen ko lebbi sappo lebbi jeenayyi ɓe golloto e nder hitande so golle ɗe gasi ɓe mbawa artude e nder leydi mabɓe ko fate transport mabɓe noon e ko fate dendagal ñamde mabɓe e kotki mabɓe woni hébergement mabɓe e dendagal ko fate safruji mabɓe foof noon ko laamu ko leydi Espagne jogoto woni ko wiyete prise en charge totale ko ɗum tigui woni koɓe cifodira itte kadi den ittetake e salaire ji mabɓe e nder contrat he noon mbiɗen ko nder hitande kala ko lebbi jeenayyi ɓe golloto caggal ɗum noon so golle ɗe gasi ɓe mbawa artude kay e nder leydi mabɓe hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen commission nationale tawi ko halfinaɓe ko woni commission nationale pour l'observation des croissants linéaires woni ko catal halfinaɓe ko fate darorɗe e mayirɗe lebbi julɓe walla mbiyen lebbi ɓaleɓe no heewi kewide kay catala on ngal catal noon ɓe kolliri tigui holliri tigui wonde ko alarba hande no gasi go lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e no gasi go woni tigui go lewru witedu lewru chaban walla mbiyen lewru yawa no pulara heewi taw ko hitande julɓe woni hitande ujunere temedde capanɗe nayyi e jeeɗiɗi caggal fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ceerno Amadou Tidiane alfama Massili Ba khalifa diine mo kayit ɗon serani erade dendagal julɓe kala to mbawi wonde kala ha tengti noon e rewteɓe lewru korka ɗum rewteɓe korka inde tinnoto mbawa yebde kay ko ndewte ko adi kene kontire saabu kay ewro ñalawma hande mo kalten kono balɗe nogas e jeenayyi tan heddi e lewru korka ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen talata hanki nogas lewru janvier 2026 Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o joddima en audience et délégation de haut niveau tawi ko chinois ɗi jeeyaɓe catal bitengal l'organisation GX tawi ko toon to palais présidentiel Nouakchott to galle lamorgo e nder Nouakchott ardi délégation noon ko hoorejo catal ngal biyeteɗo tigui monsieur Ling Chun Jing ko neɗɗo noon mawɗo no fewi dowlude e nder dowrugol ha to banggue institution ngaji leydi chinois kala leydi Chine kala wonno mujibu audience o noon wonno mujibu audience o noon ko yidde kay ɓeydude jokkodiral e coopération moƴƴo kay hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi e fannuji kewɗi no fewi ha tengti noon ɗiɗo fannuji woni développement to banggue ɓamtare to santé to banggue cellal e gostodiral miijoji kala ha tengti kadi noon e coopération hakkude fedde hakkude organisation biteɗo GX o e gendi Mauritanie ene tawtora jonde nde ɗon hono nani Wula Choroga ko chargé du cabinet du président de la république wondude jagogal kalfinagal ko fate cellal ademo leydi Mauritanie biteɗo Mohamed Wula Eli Mahmoud wondude biteɗo Sidi Mohamed Wula Qaber on ko chargé de mission to galle lamorgo to wondude ambassadeur joɗiniɗo leydi Chine e nder leydi Mauritanie wondude yimɓe hewɓe tawi ko jeeyaɓe délégation organisation ko jeeyaɓe e délégation catala bitengal organisation GX mo Chine kamɓe goni wawɓe tawtorede nguɗon batu walla oɗon audience hano hannirtini habaruji men demgal pular senno mima toon to leydi Mauritanie koto leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal noon
to leydi Sénégal barode teddungal woni Lion de Sénégal ande terangaɓe leydi Sénégal ko kippu fogu koyngel leydi Sénégal wiyete noon ɓe jubbini tigui ko wiyete parade molanteɗo Allah tigui woni tigui jolde werlaji men e mbaɗa yiilo banggo e nder Dakar lamorgo leydi ndi hollirde weltare mabɓe mawde no fewi ɗum ko talata hanki o no gasa lewru janvier 2025 e nder dendagal booli taw ko booli ɓurɗi mawnude ɓurɗi wawde rewede e nder Dakar ɓe mbawi tigui hollirde hen kay weltare mabɓe mawde no fewi parade on noon gasori tigui ko gasiri ko invitation tawi ko hoorejo leydi ndi invité ɓe bismiɓe toon to galle lamorgo ngo to galle langorɗo teskama noon nalankoɓe hewɓe nalankoɓe mawɓe ko wayno Baba Mal en ko wayno Youssou Ndour en e wonɓe bismama hen mbawi kadi notitade hen ko noon kadi Bassirou Diomaye Faye bismima toon yimɓe dawrugol kay hayɓe o jiida muya woni tigui ɓe o jiida landa ko wayno Amadou Ba gonnoɗo ancien premier ministre mo leydi Sénégal e saaha laamu Macky Sall tawi kadi ko gonnoɗo candidat majeur e sumgoji hooreji leydi ɓennuɗi o wawi tigui notitade hen bismama notitama hen Amadou Ba noon notitima hen o weltanima kadi no few holliri hen weltare makko mawde no fewi faade barode leydi Sénégal o weltanima kadi leydi Sénégal no didotno o jarni noon hoorejo leydi ndi ne jogui kay miijo wawde bismade ɓe e oɗon cérémonie o holliri e micro jandiyankoɓe kay wonde oɗo saaha kay wona saaha dawrugol ko saaha kay bellamma ko saaha kadi mo dendagal Sénégal naaɓe kala foti tamodirde nangodira jejjita dawrugol ha laaɓa kañumen foof gona neɗɗo goto ɓe keeda caggal équipe mabɓe national gaddanɗoɓe kay kaɗo beelam mawkana feewi o holliri noon kanko Amadou Ba wonde kay hay goto yiyatamo hay goto seedata ko mom e débat ji woni jewte tawi ko jewte bolle puyɗe ɗe nawta leydi ndi yesso o wi kadi wonde kay laamu ngu o holliri wonde yo yimɓe gandu laamu ko continuité wonde kay oɗo laamu tan so ɓenni goɗɗo ara jokka golle mum omo yaadi noon kadi omo yaadi kay e nguɗo omo ɗamini kay omo ñagani kay Allah nguɗo laamu laamigo oɗo saaha joni nde keɓat tigui wawde gollade leydi ndi heɓa succès hano hannirtini o holliri wonde sport kay ko hunde tan wawde rendude ene jeeya kay gueɗe catɗe kay gueɗe kay cattuɗe taw ko hunde wawde rendinde dendagal yimɓe kala guila ɓe jiida diine ha ɓe jiida miijoji ha ɓe jiida dawrugol kañumen foof ndenta hen yidde mumen o holliri ɗum ɗon ko sport tan dañi ɗeɗon gueɗe o weltinima noon hoorejo leydi ndi e bismago go o wi kadi wonde kanko kay kala kene ɓamta leydi ndi kene nawra leydi ndi yesso ko ɗum tan woni ko yaadi temedere e nder temedere kala ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni ko hesɗi kadi kewi e ko fati alhaali téléphone aji tawi ko téléphone aji portable ɗiɗi tawnoɗi e juuɗe Farba Ngom e kaso to pavillon spécial mo hôpital Dantec biteɗo SAA Guèye kañum woni denanoɗo kaso on noon waɗama tigui inculpé woni tigui tawama kañum tottimo ɗiɗon téléphone aji tawi waɗimo inculpé noon ko doyen de juge chargé des premiers cabinets près du tribunal des grandes instances hors classe mo Dakar ɗum ko talata hanki no gasa lewru janvier o waɗama noon mandat de dépôt on denanoɗo kaso so biyeteɗo SAA Guèye o waɗama tigui e nder kaso e mbadi mandat de dépôt kanko noon o yeddani kanko e jaati o yeddani kay wonde ko kanko ƴetti téléphone makko o waɗi ɗum e jungo Farba Ngom o waali noon jamma makko hanki kay jamma gadano e nder toon to kaso ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal jaɓɓim o bismima barode leydi Sénégal to galle lamorgo ko gam weltade noon weltanade équipe o rokkiri kala joueur kay dendagal ɓen joureɓe kay kala joueur o rokki ɗum 9.5 million tawi ko franc CFA wondude e terrain tawi ko boowal manggal no fewi ngal ujunere temedde joyyi métre carré so tawi noon ko tetɗe fédération de football goto hen kala o rokki ɗum 9.5 million tawi ko franc CFA goto hen kala kadi heeɓi terrain woni boowal ngal 1000 métre carré so tawi noon ko kedde délégation yadunoɓe équipe o moni hen kala heeɓi chèque tawi ko 20 millions franc CFA e boowal ngal 500 métre carré ɗum noon ko gam yidde hollirde weltare makko e tigui e oɗo équipe national keɓɗo woni les lions tawi ko artuɓe coupe d'Afrique e nder leydi Sénégal ha joni ko Sénégal keɗoɗen jana toon to Kaolack dadiɓe leydi Sénégal ina jokki
kay darade darde men dole men ponno habade kala ko de wiye trafic trop leydi hen ko indina mbadi noon brigade de recherche de Kaolaka holliri talata hanki nogas lewru janvier ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no fewi tawi ko trafic drogue e nder ladde wiyetede ladde lamarana ene tawe e nder arrondissement ene tawe e nder arrondissement mo wakka nguna Kaolaka ɓe nangi hen noon sagataɓe tato Sénégal tato kala ko Sénégal naɓe ɓe tawriɓe noon ɓe jogui 53 kilo tawi ko drogue mo hinde chanvre indien e ɓena tawi mbaɗa en garde à vue eɓena coka e mbadi garde à vue enquête na jokki e mabɓe ko adi kay koɓe mbaɗe tigui déféré to yesso kaso ha joni to leydi ha joni to Kaolack keddoɗen conseil régional de consommation joɗima batu mumen talata hanki nogas lewru janvier to galle gouverneur mo Kaolack woni Moudjibou batu ngu noon ko tadde cogguji kay maaro tawi ko maaro wiyetego hinderi brisé ordinaire woni maaro tawi ko maaro remete ko e nder leydi Sénégal e nder jonɗe he noon ɓe kawri wonde sac maaro mo 50 kilo yeyete ko 14 400 francs CFA woni ujunnaji ɗiɗi e temedde jeetati capanɗe jeetati ko ɗum woni ko laamu ngu yamiri yo maaro ko yeeye so tawi ko kilo maaro yo yeye 315 francs CFA woni capanɗe jeegom e buttati département ji Kaolack noon eko wayno département ji Kaolack noon eko wayno Guinguero ma wod kay ma wod seeɗa kay ko fawa e ɗiɗo cogguji haaɓe mbawa yeeden kamɓen tawi ko piruji kakkidiɗi so tawi noon ko département mo Nioro tawi ko département mo Nioro de Rip noon toon kilo sac maaro kay mo 50 kilo wiya yo yeye toon ko 14 425 francs so tawi noon ko kilo maaro ko yo yeye 320 francs CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha toon to Fass Mbawo magasin tawi ko tisiji woni comci tawi ko comci luxe tigui ene wonde kadi ko witte cabinet de transfert ko tigui ko ɗum woni ko wiɓe jilli toon to Fass Mbawo noon tawe nder commune mo Diamaguène Sicap Mbawo guyka ka noon waɗi tigui ñande asete ene wiyata alede ɓennuɗo o wiɓeɓe noon idi tigui ko helde kannaruji ɓe keeli griji biti ko magasin o kadi kay koɓe naata e nder makko ɓe ƴetti dendagal comci tawi ko comci luxe kay dendagal tisiji de valeur koɓe cohluno koɓe kajano kala ko ɗum woni koɓe ƴetti tawi kadi ko comci tiɗɗi no fewi ɗi yinde master classe e halis moɓe tawno toon ko camion mawɗo no fewi woni gros porteur ko ɗum tigui woni koɓe gaddi ɓe kutori ɓe dimdi hen kay ha ko ɓe beela ɓe jeehi laabi mabɓe magasin o noon ene magasin noon kay ene wanno ko wiyete caméra ji de surveillance kono e saahaɓe naati nde caméra ji ɗi gonno ko hors service woni ɗi gollonoki ha joni koye enquête noon wona koye leydi Sénégal ha joni keddoɗen laabi leydi Sénégal e booli mumen jokki yoɓade pittali yimɓe kay e kala saaha ñande altine ɓennuɗo ko accident musɗo wanno e dow lawol ummade Louga faade Kébémer walla Kébémer faade Louga on accident noon waɗino yimɓe nayo wasɓe hen pittali men subaka talata hanki kadi kikiɗe kadi sanga 7 heures walla subaka sanga 7 heures subaka ko accident musɗo waɗi to accès tawi ko Kébémer faade to wiyete Ngaye Mékhé toon wuuro wiyetego Ndiaye Thioro e nder commune mo Dande e nder département mo Kébémer ko auto particulier ɗon umminode toon to Louga ine yaɓani to Dakar ko kañuma felɓodiri e camion frigorifique neɗɗo goto wasi hen fittade mum hewɓe kadi hawri hen e ladial waɗi kadi barmuɓe tato tampuɓe no fewi enquête ɗon udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e ndel Malick Ndiaye kañum woni hoolde suudu saɗa yejude leydi Sénégal o noddi noon batu tawi ko batu surprise kañarangu alarba hande o tawi kadi mbiɗen tawi ko réunion ngo noon o noddi hen ko ɓen wiyeteɓe bureau e la conférence des présidents batu ngu noon koto salle biteɗo salle Marie Joséphine Diallo ko toon batu ngu joɗoto réunion o noon ina jiiɓi hakkillaji hewɓe no fewi ha tengte yimɓe dawrugol ene waɗi ko wiyete spéculation ngaji moni foof dana haala hen no miijoɗi kay hewɓe noon ene cikki kay wonde kay majorité ɓe woni ardiɓe leydi ndi oɗo saaha joni kadi hol feere wande walla holkoɓe jiiɗi fewjude ko ɗum saabi nguɗo batu kañarangu nodda ko wawi wonde hen kala no pulara heewide ni ko woni yesso daɗani guite ha joni habruji men demgal pular sinno mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaden to leydi Mali cetal bitegal CA
AT woni cellule aéroportière anti trafic o cetal noon dariɓe tawteɓe to kaggulade tawi ko dariɓe ko fate haɓade drogue ngal ɗon cetal noon ɓe mbawi tigui yitude drogue kewɗe no fewi ñande 19 lewru janvier woni altine ɓennuɗo o ɓe jiiti toon noon ko 14 piccal capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi kilo drogue mo hinde cannabis drogue o noon drogue o noon tigui drogue o noon ɓe kolliri tigui wonde moftono tigui ko nder potuji tawi ko potuji conserve tamate ɓe mbiyata tigui de mbiyata tawi ko potuji conserve ko nder hen tigui waɗa koni conserve de tomate ko nder hen waɗa noon e nder nogas ena yo bod tomate ko nder hen tigui woni drogue o waɗa potuji ɗi ferma kay hano comme umri ko usine ni ko nder ɗina potuji noon ɓe mbawi yitude oɗon drogue tawi kadi drogue o noon jeeni ɗum ko biteɗo innocent Chukwa Emeka ko Nigeria najo o wiyama hen teɓ o wattama e juuɗe justice ha joni ko leydi Mali keddoɗen DGCC woni direction générale du commerce et de la consommation et de la concurrence ɓayini communiqué mabɓe ko fati kay e carburant e nder leydi he ɓe kolli ɗon caɗele ɗe kay ustima no fewi e kala ene usto no fewi e kala saaha camion ngaji citerne carburant ina naata e nder leydi he saabu kay ɓe kolliri ko famdi kala intervalle ɓe mbawa joɗade balle ɗiɗi woni 48 heures tawi convoi mawɗo natani leydi ndi tawi ko citernaji gadduɗe carburant ha joni ko leydi Mali keddoɗen armée leydi Mali woni sembeji leydi Mali mawnini manditare e mumen waɗa tawde duuɓi 65 ko koni ko armée o woni ko sembeji ɗi tafano cérémonie o noon waɗi ko talata hanki o nogasa lewru janvier to nokku mo mbiyata place d'arme du 34e bataillon de génie militaire mo Bamako ardi cérémonie o noon ko général Azimi Goïta kañum woni hoorejo leydi ndi kañum woni hoorejo leydi ndi yimɓe laamu hewɓe noon tawtorama cérémonie guila e ministére uji ha yimɓe jeeyaɓe cetala biyetegal CNT wondude tawtorama wondude kadi e ɓen wiyeteɓe les corps diplomatique tawi kadi ko gollotoɓe e nder Mali mbawi tawtorede e nder cérémonie noon kanko Azimi Goïta hoorejo leydi ndi o weeɗi ministre de la défense o et des anciens combattants o weeɗiɓe chèque tawi ko chèque molateɗo Allah mo chèque mo baɗɗo 17 milliards milliards ne fawi 17 milliards 213 millions 725 mille 920 francs CFA ko on chèque noon o weeɗi ministre makko de la défense on chèque noon ko totta ɗum kay o totti ɗum kadi on ministre de la défense o wawi tottide ɗum directeur du service social des armées ko ballal noon ngal ballal on haalis noon ko ballal faade kay e ɓen e ɗina famille aji tawi koɓe worɓe mumen maayi e combat ji tigui e nder guerre guila jangudi ha e guerre e perɓodiri e baddata e sebitiɓe worɓe mumen maayi hen kay koye ɗina famille aji guila rewɓe ha e sukaɓe kañumen kerori oɗon kalisa hitade hikka nde noon teskama tigui ballal ngal ɓeydima no fewi par rapport à 2025 saabu kay 2025 o rokkirnoɓe ko 7 milliards hitande hikka nde mbiɗen ko 17 milliards pawɗo ko ɗum tigui woni ko rokkiɓe e nder cérémonie kadi chekuji pettirama hen ko fati kay e ɓen fodɓe hebde moni kala heewi chèque mum hano hannitini ha joni ko leydi Mali keɗoɗen yiyana toon to kita cetala bitegal OCS woni office central de stupéfiant ko cetal daringal ko fate haɓade drogue kay e nder falde e nder kita eko taari ɗum kala ɓe mbaɗi kay ɓe mbaɗi opération pattama limijo ñande 17 lewru janvier 2026 ɓe teɓiminoma noon cargaison woni camion rimdi kay ha heewi tawi ko produit woni poɗɗe médicament ji ɗi moƴƴani woni ko wiyete produit pharmaceutique tawi ko contrefaçon joom marchandise o noon e marchandise o kala wattama e juuɗe autorité ji judiciaire leydi ndi fo médicament ji noon teska tigui kewgol mum ene yeeye taw koye booli e nder leydi Mali kadi ko ɗum caɗele mawɗe no fewi saabu kay ko ɗum danger kala ko fati e santé publique ko ɗum danger mawɗo no fewi wonande population leydi ndi ha joni habaruji men demgal Pulaar sen wima toon to leydi Mali koto leydi Côte d'Ivoire paɗen Robert Begré Mambe gonnoɗo hoore jagode leydi Côte d'Ivoire e manda kay gasɗo o waɗi tigui o waɗino démissionné cankoy caggal kay subgoji hoore leydi ndi hono no holi constitution hoorejo jagode démissionnaire kañum e gouvernement mum foof o démissionni caggal nde o démissionne oɗo gouvernement kesso kadi oɗo saaha joni hono Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi ndi waɗimo ko wiyete reconduit woni tigui jokki hoolare mum makko yo jokku kay ko fate ardede jagorɗe siftinde en noon ko kanko woni hoore jago woni premier ministre leydi Côte d'Ivoire guila octobre 2023 faade joni ko kanko woni hoorejo jagorɗe
Alassana tahamani watara khabruji men demgal pular kedde Afrika jabboden ko musidde men Alassana Oumar Bocca gorko mo Sara Dogo. Alassana Oumar Bocca salminama juurama. en calmitima gali abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabri men ɓurtimtude e dongre africain ñalama hande puɗɗo leydi Togo toon de gouvernement togolais o tengtini ñande talatare nogas e jeegom lewru silo ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom wiide kay waɗɗi kadi nawti ñande sappo e jeeɗiɗi lewru silo ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom to Burkina Faso on mennoɗo kay ardade kono leydi ndi e wonande kadi taw ko transition mabɓe ka oɗo ko ex lieutenant colonel Paul Henri Sadaogo Dabiba ɗum noon ene wayno dey ɓe mbi wande kadi ko oɗo kadi ko kañum follono gila ujunnaje ɗiɗi nogas e ɗiɗi ɗum noon wawi kadi tumede ɗum ɗon ko kañum woni taw kadi ko hono taw kañum woni tuuma kañum woni kadi hoore wonande kadi kala ko wiyete kadi ene waɗe toon taw ko tentative taw ko wayi fullude ene wayde kanko amo jeeya e ɓeɗon yidɓe ɗum no waɗi noon ɓe mbaɗimo kadi ɗum noon extradé wonande toon to leydi mabɓe Niger ene wayde ko famɗi foof 31 taw kadi ko neɗɗo wawi kono ruttade e joomum warede toon jeeɗuɗo belsi ɓe mbayi ɗum noon ko ñande alatare sappo e jeetati lewru silo ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom wonande kadi janguji ɓen worɓe joguitiɓe e to banggue hirnangue leydi ndi ɗum noon tawi ene wayde taw kay oɗo kadi nguɗon jangu wonko toon ala noon koɓe ɗo ɓe toɗɗi so wona ngoɗo wuuro noddirtengo hono Buusi yetta e nder taw kadi ko diwan Tila Beri ene wayde wonande kadi kono ɓattiɓe kono Burkina Faso wonande e Mali wonande kadi ɗo e nder janguji ɗi kadi baɗoji toon kadi ɓe tuumi kadi ko ɓen taw kadi ko noddirteɓe jasuji taw kadi ko jokkodirɓe toon e Al-Qaida ko ɓeɗo de mbawi kadi wadde toon wona e ɗen gueɗe taw kadi ko kamtodirɗe toon no fewi wonande toon to RDC Congo toon de ene wayno to RDC Congo kañumen waɗi taw kadi ko era ko wonande kadi wiide wonde kadi yo dialogue waw kadi waɗe toon ngam erade isayankoɓe wonande noddirteɓe kono évêque en hani e pasteur uji ɗi kamɓe foof kadi kala ɗo yimɓe mawɓe goni ko nande Moïse Katumbi en Martin Fayulu en kamɓe foof wonɓe toon to leydi hono Faray ɓe mbi wonde kay Paris wawi kono noddude ñande gila sappo e jeenayyi lewru silo ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom yo taw dialogue o wawa kono waɗede ngam kaldigal wawa waɗede mata jaam ene arta toon nde tawno wonde kadi so tawi ɓe ndewdima ko wonno todde to ha Washington kañum e wonno kadi taw kadi ko ɓen yiltoɓe hono masalaha ngam jaam wawa arta toon ɗum de hande ene jokki toon ngam ɓe mbawa kadi wiide wonde kadi alay saago ɗum waɗe madde kay deƴƴal ene wawa kono artude toon e nder taw kadi ko gendi mabɓe wonande kay ɗo to fatti kadi roi ɗum noon Maroc Mohammed VI ɗum ɗo wawi hono jabde taw kadi ko invitation taw kadi ko mo leyɗele kono dindo Amérique Donald Trump wawi kadi wiide wonde alay saago yo wawa kay o arta kadi e conseil de paix mo noddi o wonde tawno wonde koɓe tergal fondateur wonande ɗum ɓe mbayini ɗum noon ko ñande sappo e jeenayyi lewru silo ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom wonande taw kadi ko diplomatie marocaine oɗon instance noon ene wandi ko wawde kadi yiyande ɗum koɓe mbawa kadi wadde mari aɓe mbawa maato taw kadi ko Gaza e ɗum woni ɗum ɗo woni projet ji mabɓe ko fati oɗon charte moɓe jiiɗi e ɗum noon hayso tawi de waɗaka nder e nder kono tawde ko ɗuman waɗaka e nder territoire taw ko palestinien kono noon kam ɓe jiita kam ko ɗum kam wona fandare nde wonande kadi ɓen taw kadi ko ɗen leyɗele taw kadi ko baɗɗe kadi siége mumen ɗum noon on taw ko permanent wonata to conseil o ene poti kadi addude hen ballal mum fodde kadi taw kadi ko ɓuuri milliard kalis dollar wonande kadi taw kadi ko kalis tigui rigui mbaɗa ɗum kadi ene wawa ko ɗon matede hen Ghali Abouba ko ɗum ɗo tongguɗen e habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Bocci gorko mo Sanlogo ngam weltare Ayawu TV. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Kedderam tan ko radio e télé weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma.
Kalidou Koulibaly capitaine Lion du Sénégal o hetto tan ko radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine meɗen Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko andude kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sileba to Modena Kayri ha to galle Sama Sako on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Dafto Mbouda ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Yombel Sekna Dakar ha to Duɗal Haramayni Sharifayni toon to Almadi ngal ceerno Amadou Dia e ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓeri koto dowlaji dentuɗi Amérique puɗɗoɗen Donald Trump hooreji holliri tigui wonde à partir de alarba hande no gasgo lewru janvier o tigui o holliri wonde kay o yowi o dartini dendagal ɓen ɗaɓɓoje visa ji faade toon to Amérique visa ji noon tawi ko visa ji d' immigration wonande capanɗe jeeɗiɗi e joyyi leydi e nder windere he e nder ɗen capanɗe jeeɗiɗi e joyyi leydi noon hen nogas jeegom leydi ne tawe e nder dongre Afrique e nder ɗen leyɗele noon en tawi hen leydi Côte d'Ivoire en tawi hen leydi Cameroun en tawi hen leydi Sénégal e leyɗe goɗɗe kewɗe no fewi ñande altine sappo e ɗiɗi lewru janvier 2026 département américain kollirino kay wonde ɓe mbaɗi révoqué wonde kay ɓe caltima walla ɓe tetti fodde kene qime ha temedere ujunere visa tugui kay ko Donald Trump ari e jappere laamu faade oɗon saaha joni e nder lewru décembre 2025 e mayno ɗu kadi ministère de la sécurité intérieure mo leydi Amérique hollirino kay wonde laamu Donald Trump waɗi refule kay waɗi expulsé kene ɓuura kay temedde jeegom e joyyi ujunere neɗɗo waɗi kadi fodde million ngaji ɗiɗi feccere neɗɗo tawi ɓen ko nawtuɓe koye men kene ɓuura temedde jeegom e joyo ɓen ko waɗaɓe refule so tawi noon ko million ngaji ɗiɗi e feccere ɓen kay ko welaɓe tan jalti nawti koye men yaltude leydi ndi alarba hande o noon kadi Donald Trump tawma tawtore batu ko fati koɓe mbiyata Groenland guna batu noon e nder marche sommet o kadi mo Davos baɗo toon to nder marche sommet baɗo mo Davos ko ndena waɗata wawa jodade nguɗon batu ko adi noon komo yetto toon ko kadi kay komo ɓenna faade toon to Suisse laana makko noon juurima koto nokku to wuuro wiyetego Zurich ko ɗon laana ka makko juuri woni Air Force One caggal ɗum noon ko ɗon ƴetti hélicoptère faade toon to Davos ha joni habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Allemagne paaɗen le parquet mo leydi Allemagne ɓe kolliri tigui wonde ɓe nangui alarba hande debbo goto tawi ko germano Ukraine woni tigui mo jogui tigui koyngal to banggue Allemagne to koyngal to banggue Ukraine kala on debbo noon ɓe tuumi ɗum tigui ko ñukkinade woni ko wiyete agent de renseignement o gollonto noon ko ambassade Russie toon to Allemagne ko fati kay ñukkinade ko fati e balɗe militaire woni aide militaire leydi Allemagne faade leydi Ukraine walla kadi ko fati tigui e systéme défense mo leydi Allemagne jogui o wiye noon kanko debbo nangaɗo noon omo wiye elano W koto leydi Espagne paaɗena leydi Espagne naɓe ne goya deƴƴani ko fati kay traŋaji ɗiɗi pelɓodirnoɗi ha waɗino fodde capanɗe nayyi e goho neɗɗo wasnoɓe hen pittali men ɗum noon ko ñande aleta ɓinuɗo ɗo ina bojjina goya deƴƴani joni kadi ko train accident train goɗɗo waɗi accident e nder province mo nder banlieue goto tawi ko nder province mo Barcelona on ɗo train noon o felmi tigui ko ɓalal koɓe mbiyata mur de soutènement waɗi tigui hay sinno waɗani mayɓe waɗi barmuɓe hewɓe no fewi ɗum noon koto banggue rewo ɓaɗio funnague leydi ndi mbiɗen noon e oɗon accident noon fodde sappo e ɗiɗi ambulance wawi nuldede toon fabade kay ɓen barmuɓe hen koto leydi Japon paaɗen central nucléaire ɓurɗo mawnude kay tawi ko central nucléaire ɓurɗo mawnude e nder windere he kala tawate ko toon to leydi Japon ko dartinoɗo golle makko noon alarba hande no gasego lewru janvier laamu leydi Japon holliri tigui hande o ɓamtata golle makko hano hannirta ni dartinno golle ɗe noon ko Diaye banno toon to Japon moɓe mbiyanno kay Fukushima bannoɗo toon en 2011 guila nden noon laamu Japon kay wonno tigui koye golle fewnide réacteur uji makko kay ha wawa gollade hano hannirta ni ko alarba hande no gasgo lewru janvier sanga 19h tawi ko waktu Japon 10 ngan sanga Fouta no woni 10h Fouta e Kumbaru waktu 10h Fouta e Kumbaru ko nden tigui golle oɗo central nucléaire ɓurɗo mawnude nder windere kala ɓamti golle mum hano hannirta ni koto leydi Syrie paaɗen armée mo leydi Syrie ɓe naati alarba hande no gasgo lewru janvier 2026 e nder camp mawɗo no fewi tawi koɓe mbiyata camp de détention mo Allah hol
tawteɗo ɗo banggue rewɓaji funnague leydi Syrie ko ya nder on ka noon holi famiyaji ɓena jihadiste en tawi ko jeeyaɓe e cetal état islamique en koye nder on kan kadi force kurde gonno ko adi kay kene jalta ɗum waktuji seeɗa ko adi kay ko armé o ne yetto toon e nder oɗon ka noon en tawi hen no gasenayi ujunere neɗɗo tawi hen sappoji ujunere neɗɗo ko Syrie naɓe fodde temedde fodde ujunnaje jeegom e temed tata ko rewɓe e sukaɓe tawi ko hoɓɓe ɓe jeeyaka e ɓe jeeyaka tigui ɓe jiida cirola ɓe tawi ko saabu kadi ko tawi kadi ko hoɓɓe ɓe kolliri noon wonde kay e nder ɓen temedde jeegom fodde ujunnaje jeegom e temed tata neɗɗo eɓe jeeya tigui nder tawi mabɓe capanɗe nayyi e ɗiɗi nationalité tawi ko foof ko oxy dantoji musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga ɗon habruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba so tawi ko karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko min men sehil men Saydou Abouba so tawi ko rowiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ɗo e habride he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on